جاء في الإنجيل بنوري دفتر الإنجيل البشارات التالية سينكيجي التالية توكان دي. أولا في تلك الأيام جاء يوحنا المعمدان. هذه دياتون يالو ماجي يوحنا المعمدان وري يوحنا رومي يحيى دي يكريزو ولواجا يكريزو دو نابي ولد عربية ولد سوريانية نكون ديرا ناني يكريزو ودون واجو في برية اليهود هالد يهودا قائلا وبيوه توبوا لأنه قد اقترب ملكوت السماوات ودوية يمبه توبه ngam ko woni fi laamu asama baditake to fa qawlukum wal ma'ahu qad iqtaraba malakutu samawati laamu asama baditake do isaratun dum sappaki ila muhammadin sallallahu alaihi wasallam faade muhammad kama huwa bisaratun bandum latake sappaki bi gurbi bisatihi be baduki leneki mo is huwa alladhi malaka wa hakama bi qanuni sama ngam hanko woni mo mari hitori be kita asama. ثانيا قدم لهم مثلا آخر يوحنا المعمداني ودني بمثال قدم فير فهمت قائلا أبيوه يشبه ملكوت السماوات حبة خردل لا مؤسما دونن دبي وبره سرا وقبل سراه أخرجها إنسان نتوه وبرغو وجراها آود في حقله درج سماكو وهي أصغر جميع البذور كاير بوري فام دوغو در موغال أو ديجفو ولكن سكا متى نمت ندند بسدي فهي أكبر البقول دوارتي كاير بوري مونو غندر دواجفو فهذه العبارة فسروا في الإنجيل هذا دفتر الإنجيل هي أين ما ذكره تعالى كان جوني جاتكو ألا بانجيد والويدم في القرآن الكريم ها قرآن ورتدل إذ قال تعالى قام ألا بانجيد وي ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج صدعه فآجره فاستغلظ على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. الله شنيره ومثلهم مثال مأبه كان بصحابه في الإنجيل دفتر الإنجيل كمثل زرع بمثال كزرع بنا أورع أخرج صدعه ورتنين دكال سلمود فآوي awreɗo na se arta fuɗa kala sal wurtata on fa azarahu sembiɗini ɗum fastaglaja wommi fastawa ɓoosi ala suuqihi dow korlal mum yujibu zurra ɗum ɗo gawkina awoɓe liyagija bihimul kuffara ngam o monnira be maɓɓe heferɓe. suratul fathi aya 29 almuradu min zalika muño ha bolwa ɗum ɗo muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa ashabuhu ɗum muhammadu be sahabo e mum on wolwana ha aya ɗo. Santatabol kanko yohanna almamadani go wiyo antaligu li anni illam antalik lam yatikumul bargalid o wi miɗo dilla ngam to mi dillayi ɗo bargalid waranta on fa amma in intalaktu arsaltuhu ilaykum amma to mi dilli ɗo ba to mi leni mo her mon fa ida jaa dhalika yuwabbihu al'alama ala khati'ati o yaton mon to o wari se o felata gefoji fu dow bofol mum. alasan haji jumlatu min al injili bela ka ɗo iggo e linji jumla ka iggo e linjila ka lataki sarihatun dabka fi tafsiri senorago be muhammadin sallallahu alayhi wa sallam be muhammad man huwa al bargalid moy woni bargalid ɗo illam yakun muhammadan to lataki muhammad mana bargalid ɗo ɓe wi muhammad ko ahmad. wa man huwa alladhi wabbaha al alama ala khati'ati siwahu moy mo kayum mo felita gefoji dow bofol muɗum ko luutimo is huwa alladi bu'isa wal alamu yasbahu fi buhuri fasadi wa surur ngam kanko woni mo lena yaake man tagefoji fuu ɗon yina ha maaje bonondaji e sarriji wal wasaniyatu daribatun adnabaha hatta fi alil kitabi to yaake man lawru bo kayum bo ɗon fiya bicco muɗum ha yimɓe defte fuu latake kay mon jonta ka ɓuri towgo ha rewgo labbi. wa man huwa alladhi jaa ba'da raf'i isa moy mo kayum wari ɓaawo ɓamteki annabi isa yad'u ila llahi rabbi samawati wal ardi ɗon ƴewnoro heedi jawmirawo asaman ji e lesdi gayru muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ko luudi muhammad to nden ka tabiti ko wari a tawreta be linjila ɗo fof ɗum senore be muhammad sallallahu alayhi wa sallam. dillatul akliya
dalila ko hakkilo famata to muhammadu kayen bollenete awalan man mani kon kaɗojum kadi min an yursila llahu muhammadan rasulan no allah lena muhammadu nulaɗo wa kad arsala min qablihi mi'atil mursalin haqiqa allah neli daga yeeso mako nelaɓe temeɗɗe wa basa alafal ambiyai o leni bo annabo en ujunejje wa ida kana la maniya to ni laati wala kaɗojum min zalika iggo e bolwa ɗum ɗo aklan wala shar'an hakkilo be sariya fuu fa bi ayi wajhin tunkaru risalatu be husitirde ndeyere kadi henkirte nelal maako wa tukfaru nubuwatuhu hufrane annabaku maako sallallahu alayhi wa sallam ila umumi nasi fakkuɗum yimɓe saniyan aldurufu alladi iktanafat bisatuhu jarfuji wakkatiji ɗin ɗi yimɓe goni yaake man ɗo kanji ɗi ɗaɓɓiti neleki mo ngam kala jamanu fuu woodi ko mari haaje dede ha wakkati o neleɗo yimɓeji man no woni ɗo yaake man ɗo ɗo mari haaje nelal kanjum wakkatiji ɗin ɗi ɗaɓɓiti neleki mo kanko annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam to noy on ɗaɓɓitirki man ɗo ɗi ɗaɓɓitiri to kanjum man kadi woɗo wiya ɗo aljurufu allati kanafat bi'isatuhu alayhi salatu wassalamu kanat tatatallabu wakkatiji ɗin laatiɗi yaake man ɗiɗo filiti be neleki moɗo ɗi laati ɗiɗon ɗaɓɓita risalatan samawiya nelal garal ngal daga asama wa rasulan yujaddidu lil basari e nelaɗo hesɗitinanɗo ɓiɓɓe adama arifatiha bi khaliqiha azza wa jal alkawal anduki ummatore nde be tagguɗo nde jaaliɗo mawɗo salisan intisarul islami bi sura sankitaki islama be lawlaw fi anha'il alami heedi jihaji tagefoji wa aktarin shatta e lesɗe feere feere fi anha'il mamura heedi jihaji amarɗinaɗum ha kala yimɓe goni kam fof islama go yehi ɗon wa qabulu nnasi lahu e jabti yimɓe islama wa isaruhu ala gayri min al adyani e ɓurnuki islama do tanamaka iggo e dinaji to dalilun ala sidqi nubuwati sallallahu alayhi wa sallam hanjum ɗum dalila dow gonɗuki nelal maako kanko annabijo rabi'an sihatul mabadi sahaki fuɗɗode alladi za'a biha sallallahu alayhi wa sallam ko annabijo waddi ɗum wa sidguha e gonɗuki mum wa salahiyatuha e laaɓuki mum wa juhuru nataijiha tayibatan e wanguki boteji muɗum seni ɗum mubarakatan barkiɗina ɗum yo tashhadu ɗum ɗon seeda annaha min indillahi taala ɗum ɗo daga to allah ɓangiɗo ɗum waɗi wa anna sahibaha rasulullahi wa nabiyuhu andu jawmijum bo ɗum nelaɗo allah ɗum annabojo maako hamisan ma dara ala yadayi sallallahu alayhi wa sallam ɗum ko wangi dow juuɗe maako mo salatu allah e jammu ɗum tabitani minal mujijati iggo e hujjaji tampinoji wal hawariki e cekɗi al'ada ha deyde kuje ɗe irin ɗe yimɓe kam ɓi adamajo fota e waɗugo noon kayum be ɗabi'a muɗum nonnoon allati yuhilul aklu suduraha ɗum hakkilo riwata woduki muɗum fuɗɗuki mu ala yadi gayri nabiyin wa rasulin ha hakkilo medan hunde nde kande fuɗɗata ha jungo goɗɗo mo laataki annabojo laataki nulaɗo kayum ka fota e waɗugo iri hunde nde to hakkiloji yimɓe fuu ɗo yi'a dow noon may wa haja tarafun min tilka al mujizati nda ɗo seɓatto iggo e ɗiya toon ma hujjaji tampinoji kama hiya sabitatun fil hadisi sahih banno ɗi laatiri tabitiɗi hadisewol cahingol al asbahi bitawaturi ɓurgol nandugo be hadisewol tabitingol alladi la yukadibu illa daiful akli aw faqiduhu hadisewol ngol wala pewnowol koye na tampa kilojo ko bo hattongojo awalan in sigagol gamari lahu feccanaki mo lewru sallallahu alayhi wa sallam fakat talaba alwalid ibn almughirati wa gayruhu min kufari quraisin ayatan mujijatan walidu bi mughira betanamo iggo e heferɓe quraisin ko en ɓe ɗaɓɓiti aya tampinoha min hu iggo e maako sallallahu alayhi wa sallam tadullu handan ka ala sidqihi dow gonɗuki maako fi dawan nubuwati war risala ha aajo annabaku e nelal fan sakka lahul gamaru filqatayni se lewru seeki sendanimo ɓecce ɗiɗi
hirqatun fawqa aljabali wa firqatun dunahu feccere lewru woore dow hoosere woore bo les hoosere jabalu abu guways hoosere ko mbiwi suudu kaaba ɗo fa qala lahum nabiyu alayhi salatu wassalam annabijo mo salatu e jabal la tabitani se wiyata ɓe ishhadu ceede dangi e be hoore mon qala baɗum yoga maɓɓe mbi ra'aytul gamara mi yi lewru bayna farjata il jabali ha hakkunde burɗe hoosere ɗiɗi jabalu abi gubays kayre woni hoosere abi gubays wa qad sa'ala quraysun ahla biladin ukhra fa qad sa'al quraysun haqiqa quraysinko en ƴami ala biladin ukhra yimɓe lesɗe goɗɗe hal saha ɗum sigagal gamari bela kamɓe fuu ɓe yi feccaki lewru na fa akhbaru bihi ɓe gecci ɗum kama ra'ahu bano ɓe giiri ɗum wa nazala qawlullahi taala se konngol allah ɓangiɗo jippi iqtarabati saatu an saqqa alqamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kadhabu wattaba'u ahwa'ahum iqtarabati saatu darngal ɓadi wan saqqal qamaru lewru fecci jonta duuɓi ujunere e temeɗɗe nayi hunde feere de allah wima darngal ɓadi ɗo wa in yaraw ayatan to ni ɓe gi aya yuridu ɓe ɗoyla wa yaqulu ɓe mbiya sihrun mustamir ɗum siri on dogiki wa kadhabu ɓe pewni wattaba'u ɓe tokki ahwa'ahum giɗaɗe maɓɓe suratul qamar saniyan usibat aynu qatadata yawma uhdin yitere qatada wapama no ñalomare kono uhdu hatta waqaɗa ala wajnatihi ha nde yani nde waali dow waɓɓugo maako faraddaha rasulu sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo lorninde fa kanat ahsana minha qablu nde laatake kayre ɓuri woɗugo jontama dininta yeeso ko artino salisan ramat ayna ali ibni abi talibin radiallahu anhu yawma khaybar gite aliyu bi baba talibi ɓoñake no ñalomare kono khaybar fa nafasa fihima rasulullahi alayhi salatu wassalam nulaɗo allah mocci gite goo fa bari ata ɗe jamɗiti ka allam yakun bihima say'un abadan ba hunde laataki ha maje ñaw ha foroy wala irin doctajo foti waɗgo banni rabian in kasara saqu ibnul hakami yawma badrin korlal ibnul hakami yewino ñalomare konu badar fa nafasa alayha sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo allah moccingal fa bari ali waktihi ngal yamɗiti wakkati man ɗon walam yasullahu alamu qattu na walla ma gasanaymo deɗay a yiwoli doctajo foti ɗum na wanemo nda hujjaji tampinonji go hamisan natqu sajari lahu nataqa sajaru lahu alayhi salam tuggere wolwanimo fa gaddana minhu arabiyun haqiqa kawinkejo ɓadino annabijo arabiɗo goɗɗo man ko arabjo ko na arabjo fu mo jooɗi ha kawye tan fa qala lahu seynu laaɗo allah wiyatamo ya arabiyu ayna turid an kawyejo to amu yaago qala wi ila ahli ha mi hoota ha koreji am qala wi hallaka ila hayre bela wodanima mi ƴewnira edi hayru fa qala arabiyu go wiyatamo wamahu ɗum ɗume hayru man qala annabijo wimo tashhadu an la ilaha illa llahu wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh a seedo deweteɗo wala se allah hanko tan kawto walanamo muhammad jeyaɗo mako nulaɗo mako fa qala al arabiyu kawinkejo go wiyata man yashhadu laka ala ma taqul moye seedante dow ko mbiyata ɗo fa qala lahu sallllahu alayhi wa sallam haji shajara se annabijo wiyata mo nda leggal nga seedantam yusiru oɗo sappo ila sajaratin bisati ilwadi ha lekki ɗo dari ha wortallo maayo fa akbalat tahuddul arda se lekki go ki husiti tan kiɗo seeka leddi kiɗo wara hatta gamat bayna yaday ha ki wari ki dari ha yeeso nulaɗo allah fastashada ha salasan o seedni ki nde tati fa sahidat ki seedi kama qala alayhi salatu wassalam bana no annabijo yecci yimɓe to ɗoɗo ɗo hollima ɗum hujjaji tampinoji ɗi goɗɗo fotawi waɗugo iri banni so na allah waɗana annabojo muɗum na annabijo man kanko wawi waɗugo be hoore mako dey ɗo hujjaji ɗi goɗɗo fotawi waɗugo hujjaji tampinoji allah seniɗo waɗani annabojo muɗum jonta kam ha ɗum wadda nda hujjaji dara ha kala jam hakkilo fuu anda fakat ko waddiro ɗum gonga nonnoon ha fahinta
ɗon man ɗo hujjaji ɗi gonka feere jeweegoaɓa haninu jis in nahlati lahu ɓinanakimo tuggere dibinowal sallllahu alayhi wa sallam. ɓinago bo andi ɓinago no wayi kam ɓinguel pamarel to ɗo woya ɓeɗo woya ɗo ɓeɗo jeɗɗina ɗum iɗin bojji waɗata be hakkilo goo. wa buka'uhu bi sautin e woyugo tuggere man be sawto sami'ahu man fi masjidihi sallllahu alayhi wa sallam qatibatan nani bojji tuggere nde kala mo woni ha julurde man fufu. wa dhalika bolwa ɗum ɗo lamma faragahu sallllahu alayhi wa sallam nde nulaɗo allah seedi be maare bada ma kana yahtubu alayhi ɓawoɗon no hutba dow maare ka mimbari lahu bana mimbaru maako. no holli am tuggere may mi yiida dey to walamma suniya lahul mimbaru nde waɗanama nulaɗo allah mimbar wa taraka su'uda alayhi o acci ngago dow maare baka nde woyi haninan ngam genka wa sawqan e yenuki ilayhi sallllahu alayhi wa sallam faago e nulaɗo allah. fakat sami'a lahu sawtu nananama tuggere nde sawto ka sawtil usari ba sawto geeloɗi duñanɗi cappiɗinɗi ba ngeeloba duñowa to waɗi lebbi sappo ha reedu muɗum. walam yaskut nde jeeɗaki ni hatta ja'ahu rasulu alayhi salatu wassalam ha nulaɗo waraninde wa wada yadahu sharifata o wallini jungo mako teddugo alayhi dow tuggere go fa sakata sey nde jeeɗi. ɗo bo na yi hunde nde yimɓe bo wawi saɗɗum masine ha waɗa banni. sabi'an du'a'u sallllahu alayhi wa sallam ala kisra bi tamziqi mulkihi fatamazzaq do'aki nulaɗo allah dow kisra be sekuki laamu muɗum laamu man seeki. oɗon no lenda lamlamɓe ɗereji nde o lendi kisra ɗerewol kisra nde jangigol seekigol tuutigol nde ɓe gecci annabijo o wi mazzaq allahu mulka allah seeku laamu maako. yowwa ha ɗon kadi ɓi ko turtiri mon silbi mbari mo. saminan du'a'uhu alayhi salatu wassalam limni abbasin bi tafaqquhi fi ddini do'anaki mako kanko nulaɗo allah abdullah ibnu abbas be faamuki her dina. fa kana abdullah ibnu abbasin habra haji l umma abdoullahi bi abbas laatake modibbo ummatore nde nulaɗo allah mari haaje memugi ndiyam yaake o ɗaɓɓito e ndiyam ni o tawi nda ndiyam o ƴami moye resanimo ɓe wi ibnu abbas se o do'ani ɗum. to huwanago yimɓe mawɓe kuuɗe hayru yimɓe mawɓe yimɓe hayru en goɗɗo heɓinan hayru be man. tasiyan taksiru ta'ami bi du'ai sallllahu alayhi wa sallam ɗuɗuki ñamdu be do'a mako mo salatu allah e jam muɗum tabitani fagat akala min mudday sa'irin fakat haqiqa ñaami ha mudduje sa'iru ɗiɗi tan. muddu sa'iru ɗiɗi ɗo nder juuɗe goɗɗo caka cakajo nder man ɗo ɗiɗi tan aksaru min samanina rajulan ko ɓurata woro ɓe 80 ɓe ñaami ɗum. to muddu man ɗo deydey nda muddu nayi nda ɗo wiyete muddu ɗo bana may nder may ɗiɗi tan on worɓe ko ɓurata 80 ɓe ñaami ha ɓe kaari kaɗo ɗo nayi na hunde nde yimɓe woowi. asiran taksirul ma'i bi du'ai sallllahu alayhi wa sallam ɗuɗuki ndiyam be do'a mako mo salatu allah e jam muɗum tabitani fakat atisal qawmu yawmal hudaybiya yimɓe ɗon ɗamano ñalomare kono hudaybiya wa rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam alayhi aska salam nulaɗo allah mo ɓurɗum senago jam tabitani bayna yadayhi rakwatu ma'i kakel ndiyam ɗo ha yeeso maako yatawaddaw min ha oɗo nango her magel bana yiɗi ɗum en wiyata juldude ɗo. wa akbala nasu nawo se ɓe husiti jiha maako wa galuɓe mbi laysa indana illa ma fi rakwatika wala ndiyam ha amin koyna ko nder kakel ma nangirta ɗo tan. fa wada sallllahu alayhi wa sallam yadahu fi rakwa se nulaɗo allah wallini jungo muɗum nder kakel goo fa ja'ala al ma'u yafuru min bayni asabihi kam salir uyun se ndiyam fuɗɗi ɗo ɓula ha kooli nulaɗo allah ban yeru seeɓoje fa saribal ba yeru ɓulduɗe fa saribal gawmu wa tawadda'u yimɓe goo ɓe jari ɓe nangi wa kanu 1500 nafari ɓe laatake yimɓe 1,100 to ɗum ɗo fu ɗum hollima allah seniɗo waɗani nulaɗo muɗum hunde hayɗininde. 11 al isra'u wal miraju min al masjidi l harami ila al masjidi l aksa. al isra'u yeƴeki woni yaadu jemma wal miraju e engaki min al masjidi l harami daga julurde hormantende
ila almasjidi l aqsa fa julurde ɓurde woɗɗago to ɗo isra won jemma nulaɗo allah ɗo waali ɗo be'ite muɗum ha makka malaikaji jibril wari tawimo ho'imo ɗon ɓe jaadi ha baytil mugaddasi allah moftanimo annabo en nulaɓe o juldi ɓe maɓɓe o liman daga baytul maqdisi go ɓe dilli fahin ila samawatil ula fa asamanji ɓangiɗi ila sidratil muntaha jaaɓi kempe o yahi o dingi lortugo hakkunde maako ɓe allah ceniɗo ha allah farlidini juule wa aada ila firasihi wa lam yabrud o lorti ha beɗitte maako ha pellere o walino ɗo fewtayi to a waali pellel man na ɗo huuli pellel man fewtayi sam nden hakkunde makka ɓe baytil mugaddasi tan ma ɓe mbi jahangal lebbi ɗiɗi na asara sappo e ɗiɗaɓol ha nder hujjaji ɗi allah hokkimo tampinoji ɗi goɗɗo wawata irimaji alqur'anul karimu qur'an wura teddude alkitabu alladi fihi naba'u man qablana deftere nde habaru gonɗo yeeso men woni nder maare wa habaru man badana e habaru gonɗo ɓaawo men ɗon nder maare wa hukmu ma baynana e kiita ko woni hakkunde meɗen ɗon nder maare wa fihi lhuda wa nur ɗon nder maare kanda e annora fa huwa mujijatuhu l usma deftere nde ɗum mujija maako ɓurka mawnugo wa ayatu nubuwatihi l khalida ɗum alama aya annabaku maako duumika wal baqiya korika ala marril ayyami dow ɓeɗuki ñalomaje wa karril usuri e forñitaki jamanuji liyazalla bihi dalilu qa'iba ngam dalila duumoro be maare darika ala siggi nubuwatihi alayhi salatu wassalam dow gonɗuki annabaku maako wal hujjatu sabita hujja tabititka alal halqi dow takle ila an yarisallahu l arda ha allah rotta lesdi fal qur'anul azimu qur'anure mawde min adami ma utiya nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam nder ɓurɗum mawnugo ko annabijo men hokka min al mujijati goye hujjaji tampinoji wa min akbari nder ɓurɗum mawnugo ma utiya ko hokka min al bayinati goye hujjaji banguɗi wa fihi al qur'anu man yaqulu annabijo ɗo wiya ma min al anbiyai nabiyun wala annabojo nder annabo en illa wagal utiya min al ayati ko ena haqiqa o hokkama iggoye ayaje maɗen misluhu yerumaje aman alayhi l basaru aliranke nuɗɗiɗi dow man wa innama no heccago mon kana alladi utituhu laatake ɗum ko dokkami ɗum wahyan ɗum wahyu aw hahullahu ilayya ngu allah wahyaniyam fa arju miɗo tammo an akuna no mi laato aksaruhum ɓurɗo maɓɓe taabiyan tokkotoɗo yawmal qiyamati helde talngal nasalullah salamata wal afiya wa salli llahuma wa sallim wa barik ala nabiyika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmaina wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin